bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira moon binɗen e gardidi men ni habaruji men hande giɗoɗon ko toon to États-Unis ɗum noon toon to Washington e tugnadi kadi ko yalti e ñalawma yimɓe nayo taw ko démocrate en sénégal représentant ji en paari yaade toon to El Salvador. Donc ɓeɗo représentant ji nayo taw ko démocrate en hono kanko représentant Robert Garcia démocrate jeeyaɗo toon to Californie, représentant Maxwell Frost jeeyaɗo toon to Florida, représentant Yasamine Ansari jeeyaɗo toon to Arizona e représentant Maxime Dexter jeeyaɗo toon to Oregon. ɓeɗo en ɗaminno hande ma jetto toon to El Salvador e ñalawma altine hande. ɗum noon andaka taw soɓe jeehi walla ɓe jahani ɗum ɗo foof ko wiide mabɓe ko pour wadde pression e Maison Blanche pour beele ne jaɓa ko jamiroji gummiɗo toon to Cour suprême. ɗumnade hande ko article haali mbi wonde ko kanko Donald Trump ha hande mon continue salade jamiroji ɗe ganduɗa jamiroji gummiɗo toon to Cour suprême hono kanko Kilmar Abrego Garcia yo artiri to ɗo e États-Unis. ɗum noon alhamis ɓenɗo kadi hono mbinɗen ni hono cour fédéral goto wonno tribunal fédéral goto kañum hoɗum ene wayno salima appel mo Donald Trump wonno pour gartirgol makko kanko Garcia. Donc yontere ɓennude hono kamɓe ɓeɗo nayo kadi ene wayno ko kanko représentant Garcia e représentant Frost mbawino ɗaɓɓude ummade toon to suudu représentant ji o hono yoɓe dokke ko fate sécurité e ko fate kadi kalis koɓe ɗannori toon to El Salvador. ɗum noon kono ene wayno ko gardiɗo comité mbiyata oversight ɗum noon ko dépense uji e gouvernement réforme biyeteɗo James Como jeeya toon Kentucky ene wayno kanko hoore makko sellinoma ɗum ɗon e wiide makko ɗeɗon ɗanle ene wayno ko ɗanle ɗin jeeyaka e gueɗe ɗe ganduɗa henna Amérique naaɓe yoɓeɓe impôt ji poti dépense ude. hono représentant goɗɗo kadi biyeteɗo Marco Green on kadi ko républicain jeeya toon to Tennessee kañum hooruma ene wayno ko kañum woni gardiɗo homeland sécurité en alhamis ɓenɗo kañum hoore mum wi wonde ko jaɓani rokkude ɓeɗo démocrate en kala ko fati sécurité pour yadde El Salvador. kamɓe démocrate noon e koɓe kaali mbi ɗum ɗo ko hunde ene wayno ko kamɓe républicain ji ko goni koye wadde gueɗe ɗe ganduɗa hen koko favoriɓe tan par ce que so tawi ɓe mbi wonde américain ji impôt ji men potani yobde voyage uji jeeyaɗo toon tel Salvador e ko fama tan e gouvernement Trump e jonte ɓennuɗe tan hono kanko gardiɗo affaire étrangére o yeehi toon to El Salvador hono kadi e nder mois de mars kadi hono gardiɗo homeland sécurité biyeteɗo Kristi Noem yeehi toon kañum hoore mum to El Salvador kañum hoore mum wawi yaade toon to oɗo kaso ɓeɗo nawtaɓe to goni to e nder mois d' avril kadi hono représentant Riley Moore to West Virginia yeehin toon e kadi ene wayno ko yontere ɓennude kadi hono kanko Chris Van Hollen démocrate jeeya toon to Maryland kañum hoore mum wawino yaade toon to El Salvador e kañum hoore mum wawino fottude kadi e oɗo prisonnier Abrego Garcia. anda ko raw noon holko ɓe kamɓe représentant ji est ce que ɓe pelliti yaade hay sinno ɓe keɓani sécurité noɓe jaari walla kalisaji noɓe jaari saabu yimɓe ardiɓe toon to suudu représentant ji surtout kanko James Como ko calliɗo. hande tunnade habruji gumoriɗi toon to Washington ɗum noon taw ko journal biyeteɗo AMP ɓe mbi wonde ko gouvernement makko kanko Donald Trump oɗo saaha joni windi kene wona ujunnaji kewɗe taw ko étudiant ji international wonɓe ɗo e États-Unis kadi joguinoɓe visa ji pour garde janggude ɗo e États-Unis taw kañumen déjà ko ɗo goni. ɗum ɗo fof noon e wiide mabɓe kanko e wiide article o hono kanko Donald Trump ko hare nde o continue wadde oɗo saaha joni habde e université ji mawɗi surtout Harvard. caggal nde ɗiɗon université ji surtout kamɓe Harvard ndeɓe calli rewde jamiroje Donald Trump gouvernement makko pour surtout henna e nder ko sakiri ko henna kamɓe université ji ɗi rokkude honde service immigration liste kala étudiant ji information ngaji mum ko jiiɗa e ɗum ɗo noon kanko Donald Trump gouvernement makko kadi haali wi wonde kene wayno kamɓe Harvard hefte bawɗe maɓɓe hutorade service biyeteɗo service sévi noon ko service mo ganduɗa étudiant ji wonɓe caggal leydi no kutoro ɗum pour hebde visa ji arde ɗo en États-Unis e wiide gouvernement Donald Trump hande woni ko Harvard jaɓani hande ɗoftade jamiroje ɗe ganduɗa ene kamɓe gouvernement mo kanko Donald Trump walla hokkudeɓe kala habruji ɗi ganduɗa patuɗe en e ɗiɗo étudiant ji sifti noon tan ko ɓuuri hewde étudiant ji naggaɗi ɗi oɗo saaha joni ko sibabune kañumen koye min jeenoma e seppoji baɗɗunoɗi taw seppoji ɗi en ko hollude mettere mumen e haare wonde toon to Palestine hakkude Israël e Hamas. habruji men international guiɗoɗen ko toon to Rome
ko siftinton tan e subaka hono kanko Pope François eno sankima ɗum noon tontorom o sanki noon ko caggal kadi ndew woni ñaw jungu kono ene wayno yiyanama balɗe ɓennuɗe surtout hakkude samedi dimanche kanko hoore makko mo ardi cérémonie ji ko mbiyata pak mabɓe yiyanama ni kanko hoore makko kanko Pope ñande aset ɓennuɗo o nde kanko hoore makko mo jaɓɓi jeydi Vence ɗum noon ko vice président mo États-Unis garnoɗo toon to Rome donc ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hagguillaji fof goni ko toon to Rome pour ƴewde hol jogorɗo lomtade donc siftindo on tan e subaka ɗum noon ko hedde 7h35 subaka toon to Rome hono kanko Pope Francis ɗum nden wiyan kadi wonde ene wayno ko o sankima ɗum noon ene wayno sankori omo komo yara duuɓi 86 ɗum noon sanki hande ko 21 nogas lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi o suɓino ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati ɗum noon o suɓira komo yara duuɓi jeeɗiɗi donc oɗo ñalawma hande nogas lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi kanko Papa Francis o sankima ɗum noon sanki kadi ko taw ɗiɗo duuɓi jeegom ɓennude kanko hoore makko mo teskira wonde omo jogui caɗele parɗe cellal surtout e nder hitande ujunnaji nogas nayyi ha ko sakiti lebbi ɓennuɗo ɗi teskirama omo jogui caɗele ko caɗele parɗe en e surtout henna fofago makko caɗele parɗe en ɗojjuji caɗele parɗe mabɓoji donc wawi wonde foof o sankimande donc ko holko rewi hen oɗo saha joni ene wayno ko altine hande ɗamina wonde ko kamɓe église neɓe organisir ɗum maɓe cuɓo neɗɗo goto gonowo kañum hoɗum koɓe mbiyata toon e ɗemgal mabɓe biyeteɗo Camerlengo ɗum noon e oɗo saha joni hono kanko cuɓaɗo ɗum yo won ɗum ɗo noon ko cardinal américain biyeteɗo Kevin Joseph Farrell ene wayno ko kanko hoore makko kanko tengtini kikiɗe altini hande wonde ko hono Papa Francis wayno sankima caggal muɗum ɓe mbi wonde ko donc caggal nde confirme wonde ko Papa sankima kikiɗe ɗum noon ko hedde 8h kikiɗe toon heure locale toon to Rome ko kanko kadi yamirte wonde ko ɓandu makko yo waɗe kafan yo waɗe kees ko reftata hen kadi ene wayno ko kala nokkuɗo Papa Francis honno ene wayno ɓe guddu ɓe mbawa kadi ƴeftude fekkere nde o joguino kanko Pop ɓe moñña ɗum nde ɗon fekkere Pop fof kala cuɓaɗo yo ardo Pop toon to kamɓe catholique en ene wayno ko feggere muɗum ko wotere tan wona ko ndeɗon feggere kañum hoore mum wallirto pour signature uji document ji kewɗi ɗi hutorto caggal muɗum ko refti hen holno ɓe suɓade hol lomtoto ɗum e tugnade hande e nder ko faama tuggi balɗe 15 ha balɗe 20 caggal nde kanko Pop nde o sanki nde ene wayno ko ɓurɓe o hewde duuɓi e nder église catholique en ko kañumen noddete yo gar toon to jonde mabɓe wiyetede Sistine Chapel e nder aadaji mabɓe ɓe mbi wonde ko kala cardinal mo ganduɗa heɓani duuɓi 80 ko kañumen woni ene wawi arde pour wodde kono eɓe mbawi kamɓe wotoɓe eɓe mbawi wotande neɗɗo ɓurɗo duuɓi mum ɓuuri 80 donc oɗo saaha ko ɗaminaki no wona 136 neɗɗo 80 cardinal taw koye yimɓe 250 cardinal uji gandaɗi aduna he foof ɓeɗon 130 jeetoto ma kawruton toon to nokku to ɓe jooɗoto pour suɓade to cérémonie mum no waɗata noon ene wayno ko kamɓe ko toon ɓe gonata ko anduno tan ko ɓooyi ene wayno ko nokku to ɓe ndendarto en ene wayno ko kala nde ɓe vooti kayitaji ɓe vootiri ɓe duppat ɗum joni noon so tawi curki ɓaleeki yiyama ene yalta e dow huɓere nde firti wonde ko kamɓe wonɓe toon eɓe voota ɓe nanodirani taw donc koɓe continue wodde so tawi noon curki nde dani yiyama toon ene yalti e dow cheminée dow huɓere to ɓe goni to en firti wonde koɓe nanodiri ɓe cuɓima neɗɗo donc ene ɗamina ɗo e balɗe 20 sawnaki maɓe puɗɗo wadde ɗeɗon peeje pour suɓade hol lomtoɗo kanko Pope Francis toon to Italie e toon ka e aduna o foof ene wayno ko yimɓe hewɓe woyoɓe wonde ko Pape kanko ko neɗɗo yimɓe kadi ko neɗɗo baylude gueɗe kewɗe kadi ko neɗɗo jiɗɗo ballowo miskineɓe balloɓe kadi ɓuuraɓe doole e gueɗe mbaɗe noon e kadi ene wayno ko teskita tan ko kanko hoore makko kala ndo yi fenani ɗo waɗete surtout ene ɗiɗo duuɓi ko anda
surtout hakkunde makko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa parɗo en frontiére uji maadi ɗum walla neldude yaltinde réfugié ji ɗum ɗo fof ko hunde ngo sali ko cali ɗum kadi kala ko fate guerre kala ɗo guerre woni aduna e kanko hoore makko mo andira ko neɗɗo jiɗɗo yo ɗum ɗon yo jaam daña toon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe catholique en ɓe goni koye Guinness ɗum noon balɗe capantati garoje ɗe en hawnaki maɓe ƴeftu kadi hol lomtotoɗomo kanko Pope Francis. Donc ko siftindi yimɓe tan ɓe gandano hono kanko Pope Francis o jeeya ko toon to Argentine ɗum noon Buenos Aires o jeeya e kadi ko toon o jibina kono ene wayno jinnaɓe makko kañumen koye men ko origine Italie naaɓe kanko noon o nooma cardinal ko hitande ujunnaji 2 o cardinal ko Pope Jean Paul ene wayno o nooma yo ardo église catholique koye hitande koye 13 mars hitande ujunnaji 213 ɗum noon koko nden oɗo saha o lomti ko Bénédicte ɗum noon caggal nde kanko Bénédicte nde kanko Bénédicte jeeyaɗo toon Allemagne o démissionno en o ardade église catholique koye ñande 27 lewru février hitande ujunnaji 13 ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Pope Francis andaka taw hol jogoɗo lomtade mo e balɗe garoje. Habruji men international cekkitorɗen ko toon to Côte d'Ivoire tugnade ko radio France international reporti ono kamɓe Nations Unis ɓe mbawi neldude toon to Côte d'Ivoire neɗɗo mabɓe ko mbiyata envoyé spécial ɗum noon o arno toon ko ñande 19 lewru avril hitande ujunnaji 2025 kanko garɗo toon o noon biyeteɗo Sima o ene addunomo toon ko pour beele ñagade e inde Nations Unis ñagade kadi hono kamɓe Côte d'Ivoire naɓe guila e wonɓe e laamu hono kanko Alassane Ouattara e commission électoral gon toon oɗo saha joni nde ɓe mbawata nanodirde woteji ɗi ene mbawi no jogori yarude oɗo saha joni ko huula wonde ko kamɓe parti ji opposition ɗi surtout kanko ancien président Laurent Gbagbo tawde ne wayno ko kaɗaɗo wonde candidat sibabunde wiide mabɓe wonde ko kanko hoore makko ene wayno won ñawore fawinde makko haysinde ñawore international nde momtonomo ene wayno ko élection ko Alassane Ouattara yafoma donc ene wayno ko ñalawma gadano fottino kanko Leonardo fottino e Alassane Ouattara ene wayno kadi caggal muɗum o wawini kadi wassodirde muɗum miijoji kewɗi ɗum ko fate woteji baɗoji ñande 25 lewru octobre caggal muɗum kadi o wawini kadi kanko hoore makko fottude parti ji gonɗi toon opposition surtout parti gaɗano ko parti des peuples africains mo kanko Laurent Gbagbo ardi e coalition goɗɗo kadi ene wiyete coalition pour l'alternance pacifique mo ganduɗa parti ji kewɗi goni hen tawne jeeya parti démocratique de Côte d'Ivoire waɗi parti goɗɗo kadi jeeyaɗo hen mo mbiyata front populaire ivoirien mouvement des générations capitale MGGC ɗiɗo parti ji fof coalition goto donc ko fottine ɓeɗo foof ɗum ɗo foof noon e tugnade hande famnude holko woni sababu jillu makko ko sibabunde fayre Nations Unis jogui ko fate deeje to jogorani wonde toon to Côte d'Ivoire haade wotoji baɗoji ñande 25 lewru octobre ɗum noon hay sinno ɓe ngala doole holno ɓe mbaɗiri pression e Côte d'Ivoire au moins ɗum ɗo ko formalité toon alay saago ɓe mbawa yillade toon kadi pour beele hawnaki yimɓe mbatta hen kamɓe Côte d'Ivoire naɓe ɓe mbatta haqqille eɓe paama wonde ko aduna fof watti koye haqqille mabɓe sibabude wotoji garoji e ñande 25 lewru octobre hitande ujunnaji 25 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji moɗon ɗemgal Pulaar ngo si Allah ɗum noon ma en gartu janggo so Allah jaaɓi yen mbaali jaam on jarama.